Allah woni lamɗo ya rabbana kanko woni mawɗo jom jamanu fo Allah tagno ko fo ɓuri hen yidde ko bani adama Allah tagno ko fo ɓuri hen yidde ko bani adama debbo jibini deddi weddi yejjiti nyalawma jango neɗɗo bonni hono muɗum yejjiti nyalawma jango ɓeno ligono gubay kenale kalisaji bonɗe fenande nyalawma jango andude kala ko mbaɗa fof ma leero leero ikkade ko Paris Dakar Nouakchott ha Istanbul Habiba nana America Adama Abu Seydi Gidilayi Sakam Boureyam to leydi Belgique Haruna Sy Casablanca Muna Dia Lalal Basan borom Paris mbimi Lalal Basan Fatim Dia Fatim Djibi Kodda Jeboja minuit tabo hokka dusa moƴƴo Lamin Khadija Chéri Demba Kañani Seydi Sy moƴƴo Ramata Aïssé Mali Baba toroɗo minani golle ma mbiye jebo mi jaɓi golle muɗum torodam mi jaɓi golle ma Jeboy Dia Seydi Dia nawtuma fanay ndoro ɗon ko sare mama wala mi nawtuma loti belal jeeri toroɗo salminanam dabel Dia e seri alaji Seydi Ba min salminima mbiye nene Seydi Ba nene Jeri Birama Jeynaba talibe Cheikh mbokkum yaay Aram Senghor mbokkum yaay Jalagi Fama Diagne nang ma nuyu madame Cissé